national boron da ñam chips présentation di boye mo nan ara comme ça va assalamu alaykum wa alaykum salam inde yettode inde nden juuti non mais comme kupur paté mamadou boubou salitumani camara demba diyo ko mbala jamar sili gay jabra mais ça wa mbiya DSK wala paté DSK wala paté joni mi ma ngabbi a fusi salo ah bon mata est ce que onon badi non parce que yimbe no pobbo rek minen ballidin be do wad puku donc so min belti rek ala sago min beltine yimbe ummugo est ce que ande ko batta ko wana hunde wemde kanyum tan goro wonde dow sen te kadi aussi mbada impressionné salo mboda andi parce que hunde ko boyda der hen parce que mboda andi début o no musuno mais joni ça jusqu'à présent que mbodo continue parce que liggey tan sa yidi liggey mo sa tinnima hen rek webire inchallah est ce que jogi idole e der odo comédien mo batta mo jogi idolaji ha gasata est ce que way limande ben dido jimdi wala idolu jam je sais pas idole et der comédie mo batta par rapport parce que idole am le comédien que je préfère moi c'est un Ivoirien, il s'appelle Agalawal, ambassadeur Agalawal. Mais on ne fait pas de la même manière, mais c'est lui qui me souvent dès que somandari murek inspiration jam no beydo ardi. Assalamu alaykum. Alaykum salam. Mauritanie Zayn wala Maw Zayn? Zayn hatta mulle. Ah bon? Ça va hol ko woni sababu ngarda do hen e der la case? C'est parce que Beli tellement Big Baba Yero et puis Kotak Melidi dum da mabe andu hajuma en fait andu hajuma j'ai beaucoup aimé c'est pour ça que hande je suis là. D'accord. Hol séquence pour do welde may nder andu hajuma. Kambe tan À part Kamedid no wi c'est que comment no Big Baba wiennam le rappeur là Mélodie. Ñu woni nalanke ma. Mais mo Mélodie nan do de. Ah bon, oui, toje. Wari. Ah bon. D'accord. Initiative mo Big Baba ƴetti joude ambassadeur wi bonde ton yonani. Bada déplacement et dérangement nodda yimbe la cage. Te aussi dum hewno yiye tan koy nalankobe quoi. Non kanko wadi osé. Hande holko mbiyata rendo ngo par rapport aussi yobe jaggir Big Baba en tant que tel parce que artiste renommé international sen belama mbiyata. De un, j'aimerais dire à Big Baba, franchement, merci beaucoup. Merci, en tout cas, Alain, pourquoi dire moi merci, c'est parce que Hande, moi, on a envie de me Mourten et tout ça, tu vois. Il est parti jusqu'au Sénégal pour jouer avec Yero, pour nous faire voir Yero. Parce que avant Big Baba, je connaissais pas Yero, je connaissais Big Baba. Et il a fait qu'on a aimé Yero beaucoup. Et Hande, ça, c'est vraiment un plaisir pour nous de Ardedoyen et de suivre ça. C'est la joie et franchement, Mimboiri Jalde quoi. Merci beaucoup. Ok, au revoir. Tout faire. Rendi woni balal. Ko woni balal rendi woni suudu rendi woni hubere rendi na woni galle. Ƴeew ɗon ɗo galle rendi na woni legal rendi na woni wuro rendi na woni diwan rendi na woni leydi rendi na woni jokki rendi na woni windere allo ari ardi. Neɗɗo e hoore mum ko dental holko tagi neɗɗo woni dental ko addi gudde kine ɗiɗi ko addi noppi ɗiɗi ko addi juuɗe ɗiɗi ko addi peɗeli ɗi addi balaɓe ɗiɗi addi tigui koyɗe ɗiɗi e koyɗe woni peɗeli ha heewi oɗon gandi ko firtata ko wonde kala hen ngal gandanɗa hoore ma natti wawde keddigal ngal keɓɓo ko enen mbi so tawi doole dokki yo doole keɓɓo kono min mbimi ko so tawi doole mbawi yo doole goɗɗe keɓle so tawi bawɗe ɗon dokki keɓlaɗe keɓɓo nde tawno so tawi hunde heɓnako hunde so yetti heɓɓade wawa heɓɓade nde ɗon hunde tigi mais ɗino peɗeli ene mbakka nduɗo wi somi wonano e neɗɗo wonata ko gana nduɗo wi ko dundu sukkiɗi ko fof mo wulani jofade min ɓuuri on susde reedu nduɗo wi ko peɗeli jooɗi ko fof min ɓuuri ɗi ƴessade nde tawno sa renndi peɗeli ko kay yoni ɗum nduɗo wi ko feggere yooɗi ko fof haɗa mum fondede banggue goɗɗo fondede koye am kono on secret goto gonɗo e nder nduɗo feɗelu nde tawno won ɗaɗon gotol gonngol e nduɗo feɗelu ko en exclusivité kalantimo jokkodiri koye ɓernde nde tawno so tawi a yiɗi debbo o yiɗima mbiya wonde nda alliance nani firti ko ɓernde ma e ɓernam seeɗa e ndongo mayde ni oɗo jogo nder oɗon tuma nduɗo ruttiri wi wonde
ƴeewa ko lahal weeli yuɓɓi yumti ko fof mi wona ɗum ñebbe o firti wonde ko won feɗɗendu fof won tigui ha joni responsabilité mum jogui e taw oɗon neɗɗo wadde noon fulɓe ndenten ko dental ɓuuri tigui ceerimude haalirten ñebbe on jarama Mauritanie naɓe ko yimɓe tedduɓe ko tedduɗo wawata teddide tedduɗo ha tedde yeeso tedduɗo kono manda teddugal wawa teddide hay goto kono bandiraɓe ummitomi mboɗi ɗi moñanon kelle Mouhamadou Lamine Big Baba ne tawno oɗon gandi c'est pas la première fois o waɗi ambassadeur ko diinede gala o wonno rendo fulɓe kala ari notijima hay safalɓe gari notijima e nder oɗon tuma o hollida faternité poɗɗo wonde ɗo hen e nder leydi Mauritanie kono noon o wiyo en plus emin mbiyamo bisimilla ma hoɗo nder Mauritanie aɗa jogui jokkol Sénégal wala oui parce que mi cubalel naati ka yerima yo inde nde Fama An Fama An mi nani noon cubbalo so tawi yiɗima malama sa ñima borama waɗa ɗum confirmé ah je sais pas merci ça va machallah moɗum an waɗani tan ka parɗo pour jalde han voilà ko baɗɗo pour dial ay hol gonɗo nalangue ma préféré ko Big Baba walla ko Yaro yaro jiɗmi yana sampullo foof hande ko Samba tan addimi ɗo hen Samba est ce que a rewani ñayaba Samba ande ara est ce que Samba ari nandani hen de nandani hen d' accord Big Baba en ji wonde o yehino toon to ambassadeur o waɗi programme pattam lamijo yimɓeɓe fof gari aussi o waɗi kono wiya joni one man show o wi wonde haɗani noon il faut aussi o hollira talent makko o adda on mo gandanɗa kañum woni Yaro o waɗa ɗum ɗo hene la case hande artiste tawa kadi ko mugiyanke ƴettowoɗo initiative hande holno renndo ngo foti jaguirde neɗɗo baɗɗo fayida machallah holno renndo ngo foti jaguirde mo hande neɗɗo jaguiɗam neɗɗo baɗɗo fayida neɗɗo baɗɗo important pari hande kala ko waɗi après jahon min mbaɗa assisté min jalla kadi min piji min belto ni tan ñamtoriɗa merci assalamu aleykum mbaɗɗa ça va bien aɗa selli alhamdulillah hande jamma o ɓuuɓande baba oɗo baba Big Baba e Yaro jaɓani min ɓuuɓa min beltima e ñamtogal ngal daw merci a jarama d' accord ɗum ɗo fof ko sababude e Yaro e Big Baba way Big Baba e Yaro kamɓe gaddini ɗo d' accord hande Big Baba ko nalanke seul nalanke joguiɗo initiative ha joni mbaɗo hono ni hande so tawi wonde aɗa waɗa erago e rendo fulɓe par rapport e makko holko mbiyata mbiyami ko yo yimɓe yo soutien mo yo ballum par ce que so avance ko haalpurreɓe fo avance c'est ça ummiɗa ko Basara walla ko Senguem walla ko Sisé Carrefour Camara inde nde yettode Habi Kane Habi Kane Seydi Kane Diallo merci ça va grand maaleykum salam gorɗa machallah alhamdulillah holko wonno jaɓɓal ngal hande ɗo e laka bon jaɓɓal ngal ko soutien de notre grand frère Big Baba un très grand comédien international ko kanko min gari pour min beltina ɓerɗe ɗe quoi ouais. hande nde Big Baba fotiri ni e ha joni oɗo talent mo jogui e capacité mo jogui o e nder oɗon tuma beele Mauritanie ene jaguirimo no fotiri walla an sino ko sago ma yo ɓeyde bon mais je crois que ne manque quoi parce que Biggie c'est un très grand comédien bon kalam ko plan international plan national machallah parce que chaque fois moi des sketch tu vois en français en arabe en hassania tout en wolof bon je crois que mo foti ɓurde ɗo quoi parce que mo jogui on capacité Yaro ummade ɗum Sénégal ardolo hen ça confirme ko maayo wona kerol wallahi Sénégal e Mauritanie mom kam maayo wona kerol fof ko gotum quoi sa haali Sénégal rek ma haal Mauritanie sa haali Mauritanie ma haal Sénégal merci beaucoup grand ça va machallah mbaɗaɗa selli ade machallah te yettode Moussa holko woni jaɓɓal ngal holko woni jaɓɓal ngal garangal garangal ko yiide Yaro Big Baba ko ɗum ɓeyde addura men ɗo Yaro Big Baba tiwo Yaro e Big Baba hono ɗum wayata e ma way wayata ngo no wayano ni ɓeydoto welde rek wadde min beltanimama no feewi inchallah ok Baba mal homi doy ko kani doy ni hunde homi doy Allah jaram tawno fadi ayo mana mari kayga jomore ma ayo madam jay lepp deggal
Merci. Alors, le superviseur. Big. Merci beaucoup, délégation, etc. Et dans le VIP, qui est la princesse? Wallahi, Jolie Inch'Allah. Big, donc on va... Bonsoir, mon amour. How are you? How are you? Mon amour. Hello, boy. Lu ko la? Ça va? Ça va bien. Bien, merci. Kono wana? Jor ha boy set. Mi yayi Jor. Ngonnum ko wandem akoni. E Jor fen ma ko buri dum Jor. Ah. Bismillah. Ça va? Ni ngor da? Ni tan. Asil. Ni tan ngoro. On day dum. Sona yewni dema. E mi yaade mo. E kada kam doy. Kada kam nyam. Kada kam hayyaade tarode. Ah. Mashallah. Je t'aime beaucoup. Mi kanto ko badda ha mi ar welto. An ma welto. Senegal anda welti. Mauritanie anda welti ak fo anda welti. Se mi nangi mam bitino do. Yera wontar da ko paraya. Dubeli kame ma. Ay jale na ma ko ci dara ko gaay ma saraga. Ko kanta ko way kum no bandam nu elle ko barat bode galas Bode de ko mi sayna ko. arani ko wili kam ma Ah, menda. ko deux choses. Les premières choses Holdo. on est labalement arani debbo ko ma ngura ko weli ada hala ko weli ada ura ko weli ada wada ko weli ko no boyam mo ngopnomi o ancien boyam hunu ko elle force non sérieux hunu ko elle force so ngami hunu ko na yira da ko tulde Ha kon. adani donde Dala ngi so do fayer. 11 jours gore 11 jours o wi kam yero mi ha o wi kam hande mi événement jami galle makko o wi kam a walat mi ok y a pas de problème mi walat te kete pas hatte o en mbaɗ mi ha 4 heures du matin 2 heures 4 heures du matin elle ko guerrisi o are suudu ɗum on bono ko ha weedi ko ma ngubu mi kay mbaɗi ni ridoji kay wonni tan omo lowa yam rafitan omo lowa yam rafi argay ha lante mbimomi he yo hakkunde men haddo parce que hakkunde so riidi so taw o diide fewni hakkunde ko kuuɗi bonnat ɗon yaro mi momi normal a haali ko kalɗa ko fof min de maro raɓata ɗum horma rabde ala o raɓani mi de ene leyre o raɓani komi dogdo ka dogde de oɗon jamma mi wi fajiri tawanimi ɗon mette ma gasi to gonɗa ɗo way kono cuware aljanna ni dama so telde suudu maɗo fof ko goo Allah wonat lamɗo wona jaggara addu jo Allah de kadi ɗum weli kame ma machallah billahi wallahi kam weli kame ma a yimade de ware nde ne sewi ene serwi momde wonko ñinnomami haalande noon mboɗo yiya do bâtiment goto ne ara ɗo bâtiment a waɗi koyɗe bâtiment mi anda ko hommol lamin mi anda hommo lamin mi anda ko lamin nani hen dara oppanamo nafara mi aldaymo ko affaire o yiɗon ko ɓurde baba min o ara ɗo mbaɗen araye jewten o haalta haaju makko e dara o haala no anda durako de min mi yiyan jowno baɗonoma fayo o banno barigal mbaɗa mbarɗani e makko mi barmi aska yiɓore ma ko gonɗa ɗo yolɓe badde mara ko an tan yiɗi so wonano ko mi laranno mbeɗa haala yiddam wallahi so ari ɗo jikku makko agresseur mi haalante jikku makko noon wona pour goɗɗo mboɗo yinma ɗum tagi mboɗo bonnomo non ko agresseur de dos o meeɗi wadde violé rewɓe tata o baɗo violé de no wayni ko baɗo so ayi onon koye haalde téléphone aji potten ɗo tawam to
de battudam ka kono rin ni mana kala de o batima o fama woni wa ni 6 mois de on 2 3 on lammi toto wi o san sara chuchi hadi ko o lor rakkel sale ni mudar gasi sale ni mudar mi ba wona mido ay gor wat mon nado ka wona mido dum tan garno mi halande mo so yi affaire fo woni o to ardo en no so anta do hada mi anda mo ga a woni dum rassuration oh jodo anje kam be fofu ma ngalu anje kam mbara mi yaha eyo toto letter mi naw baw dum do asli ke ko mi plan ko ko ber bandam mi way comme no muuji dogara hen natti joni jaram ni aja jamma mami arni normal mami arni reforma so mi ari asio ele baluji quoi ele baluji quoi so alla no tagri mani ko normal anje o buja anje dai na do na ko ha so dai ora donde boy ora donde voilà c'est ça min deminati min demanda ko ndendi do ko ko woni o do am min awa hande ko ngarduda ouais ande ko sapmo e chéri koko ouais gorda ça va gonduda hein gonduda bandam belan quoi bandam belan ant on ma wela su ko ma wela be ndar batti kam mi won sukara ma non comme jiggo puno do ndo kiloto pour o yor après bondum mais yoran quoi e bo de kilora kiloto ko to nuno tan les gens yimbe ke hada hun fo ma nyoh be tan nyoh ket bandam teddi ber hew kunu jindo malante wala la ak ber hew kunu gelma o dan kadum birtum ker ba do wedo ko gel hamede men gel hamede be mem nyame koy won ngo pot asman والله لا حق e fatedo an ka jaade bida min kam gelma te mi ana ade yani ka gelam kay ko yimbe mbi ka gelam e an no yimbe be bira an ko ban man yimbe be ganda min kam gelma mi wawa yaati ken nade fomber wi dum e mi ciwa wondude mi wawa wawa ole ko sanam de ole ko sanam anan kam ko dum kom be dum le rimer o pattan min joni aran ko dum fof il faut hande il faut d'accord ça d'accord nan mi wawa de wallah dum tan jidda il faut d'accord dirma wallah kadam fon ma ko cukul ko en ciwa wondude firton kala hen no min musika ma ye duggal ya lawal mi ya wandu kut kay awi jonjon kay d'accord ya ndokndiri jung kay gasi mi non halan ma ko cukulu ko ha para be mi dem ko cokhla hal joni gonde lebbi didi lewru so lewru ma anda lebbi didi ben an gondal lebbi didi amedi dum yimbe ngon 10 ans walla dum no gaska dum kay ndiwi non ko sen gondi lebbi didi tan taw ka gardo res min jidir ma ko dawgal tawgal ko meilleur wata kasi ko asa ara min bandiagal min wata bandiagal de min bandiagal yimbe nanno do regelu nder suude en dilon min wata dum de golbe yimbe fof mbadum de fo mbadum kan mo ando sa woni gera mona dum e mbara dum do nare nder suud jam ala mala hen kalga dum sudala hen sa jami kam fo dem mo mbada sekra mo fo no bo fo tigi gera mo ma nanam jam yakina subaka nanam subaka yakina 10 heures joni kucada la hen suudala hen oddo c'est la mataw kalna dumen be ganda be taga burde be bari ada war ses mbujta en jatta ke le dan en jatta duru ko nder wure en bayyaade me wona woni ne ruji
ton yimɓe on no gandirta guenam ɓe ñaata nder suud kay ɓe ganda guenam après ɓe yalta mbeɗa bonday ma sakira bom so joni joni bowal no mbaɗata kam ni min joni mbeɗa tan leena kamɓe ɓe nanno geyrude mbiya kam an ko ngulli ɓannuma nden nguli ɓandam seeɗa de wadda ɓeydima wuttade ɗum heewema plaisir jiɗɗa e jooɗi haalam ma heɗem haalam ma eyyo affaire o koni yarata ay min kami jiɗɗumo ko ɓooyi sa leelino ko min aranno joni mi rokkima lebbi ɗiɗi gara desa kam ɓuuri goppa wonnoɓe ɗo haala moƴƴaari wadde Seydou Nour yo fuɗɗo répétition har hana Seydou Nour fuɗa na pama kadi goɗɗa suwa ala Seydou suwaro ko damal ƴam ay so waɗi répétition o ɗoya omo yimu so fuɗɗima yimude tan o fuɗat tan mino yahto hen tan fuɗɗuma en jahan appartement eyyi goppen ɗo yimɓe tan enen jehen appartement en ngala temps gamrude naddani en e jambajo e cosano ala goppat tan ɓe mbaɗɗo en na yur tan nana enen to goɗɗa ka debbo koɗa woni eyyi puɗɗan minuit 5 heures du matin so juma wi Allah akbar tan darten après ɓuften jaren kafket nanna paama kono ayan joni ka bandi ay joni ka bandi jeeyowo yamba o maru ɗo aɗa sénégalien aɗa andi yaga habta wi on jooɗo o gujjude wuli jungo wat ko surɗan tan so wirti waɗo bafata tan takkanamo wallahi on wawi wujude aɗa andi bamma kam ɗumnani kaji sari mum hewani o fii ɗum o ya wayi ko yarde ndiyam ndi ko ɗum tum Sénégal o ala kayitaji oɗa haydara ko ratte an joni sallimu ɗaro aɗa danta sona coddungo o waɗi kami debbo ma wonde debbo ma kami debbo ma yero ala ko wawi hen samba ala ko wawi hen an sa yi horo ya noon ha bel ɗemgal ma weɗi ɗemgal ala mo ƴami geynude kay ala yero kam haala ɗum wonde ko min ene won hakkude men ene wawi liggo hakkude men awa nden famani ɗum yimɓe ne gondi kadi aɗa yiɗi kam kadi mbiya hono haɗan aduna ko kalanta yero ko yala kalanta ɗum ko kalanta hen mi haɗanta haɗa yimɓe fof kadi laɗo way haade tartaro jiɗi kon joni wona en gondi a d'accord dirma en gondi fiiɗo mum seeɗa to gondi yo ɗum gadduɗa fat seeɗa ma yaltinde yegal siga sen ana leeli de sara totta e kalisam suusan konuɗi ɗumin taɗo seeɗa oyo aɗa ɗum ɗon harminde fat hakko aboga ade mariage min wi so mbi sarat kadi mana nin tan mi jippuɗa som jippi tan kadi mi jippi tan uften ala uften jaret café les pain au lait mbaɗanen beurre chocolat tan kadi gampen damborɗo yimɓe pusnum damborɗo ƴew yimɓe duppu ɗum inchallah yo taccit wona kam wona tawi yatode kam momri tawi mi haɗuma tawi min de somi dabbasi kadi sam so tawi wona momri tawi kon dutto kamɓe ɗami de suuɗam min de manda ko mbanmi ɗo hen ko oɗo yar e oɗo ammel ami ngal ɗon e homori hadde de yo Allah wonnam suturde moƴƴere Allah yam ngoro wuro mi jangal mi jarana haydar ngoro wuro hay mi maya ɓurnim gurdam min gallama koko boni min mboɗo wone ngoro wuro
an kam di noddal ko goni an kam a wawata wima maram law gonga ngara il faut timo turo fo caggal ton gonɗon gon ka wuppude e won dinere mabɓe no woni hele mbaɗa haala an oɗo galle fof wuppude woni min to gonmi ɗo mi maaya ɓuuri gurɗo mabɓe Allah won seedi mbaɗa ka Allah heede ɗum non Allah heede yo Allah heede hen neɗɗo kay won gurta hay maaya ɓuuri mika hesnaki min ɗam koko boni partout ndeka hawwano wonɗo e galle min somi yalti subaka gartami ko tisbar somi yalti tisbar gartami ko futa ndeka hawwano woni e galle en nanne worɓe en naata yaltu hay baar ɓuuri hawwa bonde subhanallah ko waɗi i ama wonake galle gonɗo min koye galle hen gonmi hoto hawwa fawi nanɗo worɓe hawwa ga yidde mum mawni ha watte yidde en adda worɓe en nanne galle min mbaɗa wuuri ma en hawwa haalanta kam an a haalanta on gondi an jibinɗa ko ɓiɗɗo debbo e après te kadi ko jontuɗo so tawoyan tan tawete hawwa ɗon ko jontuɗo a faami neɗɗo noon so yonti ala fof ko arta e mum ƴammoɓe noon garat an andi hen noon ko cuɓotoɗa sabu hawwa ko joom hakkille ko ƴoƴƴo andeni wona kagaɗo araɓe makko ɓe o ƴeewa hen tan ko ɓerde makko yiɗi o jagga ɗum ko yitte hanki wonno dokkeɗa gorko tawa anda kono hande kay an ƴewanto hoorema mo jiɗɗa o gadda ko ɗum dani ɗon joni mbaɗɗo kam ko diɗi ɗum ko diɗi wona diɗi so ɓeyi kay nanni yidde ha watte yidde mara kam ma bammuti kono yidde ancien modèle ɗeɗon yawti aɗa wi men caggal hawwa yettima ɗon ha wawi nan worɓe jaane garti mboɗo wirto jama ay bamum boyo nana hawwa dal ko wonti passeport hawa ko gon Allah heedima wontude passeport ko ɓiyam min desani min respect tim somo haadema ƴewra ko lesi a faami min ne garmi galle moɗɗe mi tawi ɗo jam bama ni ɗon ɗen andi o wi kamne o yi jaggal fof ɗo gon eyi ɗum ko welɓa ɓettuma kumane ɗa wiyanam hawwa worɓe ɗo haɓre ɓe fof Allah mayto ko continuer ha hewo yo adduɓe ɗo kamɓe fof o ƴette ko ɗum ɗo sano fayɗo moƴƴen kono jiɗɗu ko gartira hakkille ma oɗo ɓiɗɗo debbo mo jiiɗa neddi moƴƴiri banne makko komin ɗeɗomo ɗo woni ɗo so Allah ittani ko satti o bonnata hoore makko anani ɗum tade ko mbiɗa ko mbiɗa mami haalamo o convocaɓe kamɓe fof ɓe gara ɗo o ƴeewa nden mo ɓerde makko yiɗi dokka heɗo noon mi faltaki Allah way taw ko chinois touba français américain parisien kamɓe fof ɗo poti ɓe adduɓe so Allah jaaɓi ɓe toon ɓe nder galle min mi ala cahan eɓi nani yoɓe hande ko mbaɗa mon fayi nder babal sali ko eɓi nem jokkiri ham mbaɗan noon fof mbaɗa gayni ko pour mi yaha woni eɗen jiɗi ko yetti ko wona e galle ko wuuri mayani ko galta ya ɗiɗa komi jaaɗo joni haalde hoore ma an tampuɗa fof andal minna oɗo kadi ma taw ko ɓuurma doole an joni mi wawa sa suutima fawi waɗa somi seedima fawi waɗa ɗum sembe goo min ɗo tuuma galle boya mo wala boy mo galle boya mo bam mo ko ndi ko mi ar hande ko ko mi debbo ko marana do te jeune to wala te jeune an mi ma te jeune an sa mi te waram damma hon ma joni akeli sa dammi hono mi damma hon ma de kala ko ba hakula so yimbe kali na biya kitala kala so yimbe kali biya kitala min nami ko hore ma ko ma ga yo mi ga kon kan roke dabbo mo ala problem ko to kan nganya ko ma dañe debbo nganya ko ma dañe debbo e tuba ele bulum balis ala wala ko ma dañe debbo an ko ru ma ko popo di da ko popo ja pari bare popo ah kan ja ko bare popo kan wala ko di da bare popo mi bayani dum non min je arani ko nyama ala pari wala pala min ya yeb galle o asfakna kasra marak
Ça va grand? Oui, marhaba big. Nane mi ƴettinoma. Wallahi a ƴettinoma sis. Kono alay sago mi ƴettinma. Wallahi ala caɗele. Est ce que a fuɗɗima jal? Mi fuɗɗima weltade. Mais est ce que jaleɗe ma gasani? Ala gasani taw ni heddi. Ah bon? Big Baba e yero diwo mabɓe holno wayama? Ah ne weli parce que komin jiyanno dans l'internet ko min jiiɗi yiɗɗum en face min ƴeewa réellement holko ɓe apportant amen ɗo hen hannde. Big Baba ko nalanke poɗɗo waɗede soutenir ne tawno juude ambassadeur wiide ɗum yonani addu yimɓe la ka c'est pas donné à tout le monde. Wallahi c'est pas donné à tout le monde kadi Big Baba o ɓooyi muñde o ɓooyi yarude seesa ko hannde noon inchallahu rabbi minen kadi aussi min mbaddata hen fulla e fayida min gari pour min mbaɗnamo soutenir pour ha wawa yaade ɗo yiɗi yettade ɗo inchallah. Assalamu aleykum. Sawat selli. Inde yettode? Abou Acce. D'accord. Hande Big Baba ƴetti initiative ittude yero toon to Sénégal addude ɗum ga hen te diwo mabɓe yerono ko koye petit écran yimɓe weɗen jeeɓa e nder to hande noon wonti face to face holno ɗum wayama? Non ko sowona weltare rek séri min jaami ɗum no feewi machallah alhamdulillah e ko weltare yiide min Big Baba yiide min hande yero ko hunde komin jiɗuno quoi par ce que hande wontoɓe keeɓi hande nder Mauritanie partout dans l'Afrique quoi donc so ko wona ko weltare rek inchallah. Est ce que aɗa fewni wi hande pour jalde? Machallah alhamdulillah. Ko rendu heewi de? Machallah alhamdulillah rendu heewi no feewi kanko tan min paadi e jalede fijirde quoi. D'accord, merci beaucoup. Salut. Ça va. Inde yettode? Aissat Kane. Woni mbaɗɗa? Ayde. Wallahi. Ɗum ɗo fof saabi ɗum ko Big Baba yero? Wallahi. Kadi e Pulaw? Wallahi ɗum saabi ɗum. Holo ɗum wayata ma saɗa yalta galle moon gara e nder salle tawa aussi ɓeɓe filɓe wiyoɓe mbimi en kañum woni hen? Ko weltare tan. Ñaagi kadi o hunde juut fulɓe rentude ɗin affaire uji la. Kono na salle jettata ham inde nde? Kan. An mo anani an nani ha? Kan. Kan Diallo jeeri. Ok d'accord. Yero ummade ɗum toon to Sénégal arde ɗum ga hen notitade Big Baba hande so tawi a yi artiste ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni fulɓe ene jogdi oɗo relation holo ɗum wayre? Weltare tan mi ñaagi kadi yo Allah junnu ɗum hono mabɓe yero en Big Baba en onon DJ Du en no Melody en ko min jiiɗi yiidirmo gono ensemble min belto hen tan mi ñaagi Allah yo Allah junnu ɗum inchallah. Aɗa yeɓano andu haaju ma? Wallahi ñande fof komi jewɗo. Hol séquence ɓurɗo weldema en? Hadir so yero dabar dalla ɗo. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Mbaɗɗa? Machallah ça va bien. Aɗa selli? Alhamdulillah. Hol salon mo jaaroɗa? Hol salon baɗɗo woni? Mi waɗ noon hooram. An waɗi ɗum hoorema? Jolfuɓe ne kewi wiide kala poɗɗo lañani hoore mum takkinata? Gonga tan kaari komi waɗani hooram. D' accord. Holko saabi hande garɗa ɗo e la case? Juste pour me divertir et tout. En tant que Big Baba, en tant que Mauritanienne aussi, ça vaut le coup. Ummade yero Sénégal taccude maayo arde ɗo hen ficci wonde ko maayo wona kerol ko woni Sénégal koko ɗum woni Mauritanie. C'est un plaisir, ça fait plaisir. En plus, min mbiyamo bismillah mo hoɗo nder Mauritanie. Aɗa jogui jokkol Sénégal wala? Oui, parce que comme cubalel naji. Ka yerimayo inde nde? Fama An. Fama An. Mi nani noon cubbalo so tawi yiɗima malama sa ñima borama waɗa ɗum confirmé? Je sais pas. Merci. Ça va? Machallah Modou. An waɗani tan ka parɗo pour jalde han? Voilà. Ko parɗo pour jalde. Ay. Hol gonɗo nalanke ma préféré ko Big Baba walla ko yero? Yero jiɗi. Yana sampullo fof. Hande ko Samba tan addim ɗo hen. Samba? Est ce que a rewani ñayaba Samba ande ara? Est ce que Samba ari? Nandani hen de. Nandani hen. D'accord. Big Baba en ji wonde o yehino toon to ambassadeur o waɗi programme pattam la miijo yimɓeɓe fof gari aussi o waɗi kono wiya joni one man show o wi wonde a haɗani noon il faut aussi hollira talent makko o adda on mo ganduɗa kañum woni yero o adda ɗum ɗo hen e la case hande artiste tawa kadi ko mugiyanke ƴettowoɗo initiative hande holno renndo ngo foti jagguirde neɗɗo baɗɗo fayida machallah holno renndo ngo foti jagguirde mo hande neɗɗo jaguiɗemo neɗɗo baɗɗo fayida neɗɗo baɗɗo important pari hande kala ko waɗi après jahon min mbaɗa assisté min jalla kadi min piji min belto ni tan ñamtoriɗa merci. Assalamu aleykum. Ça va? Mbaɗɗa? Ça va bien. Aɗa selli?
alhamdulillah hande jammo ɓuɓande baba oɗo baba Big Baba e yaro jaɓani min ɓuuɓa min beltima e ñandugal ngal daw merci a jarama d' accord ɗum ɗo fof ko sababude e yaro e Big Baba way Big Baba e yaro kamɓe gaddi min ɗo d' accord hande Big Baba ko nalanke seul nalanke joguiɗo initiative ha joni mbaɗo hono ni hande so tawi wonde aɗa waɗa erago e rendo fulɓe par rapport e makko holko mbiyata mbiyami ko yo yimɓe yo soutien mo yo ballum par ce que so avance ko halpurreɓe fo avance c'est ça ummiɗa ko Basara walla ko Senguem walla ko Cissé Carrefour Camara inde nde yettode Habi Kane Habi Kane Seydi Kane Diallo merci ça va grand maaleykum salam no goruɗa machallah alhamdulillah holko wonno jaɓɓal ngal hande ɗo e Laka bon jaɓɓal ngal ko soutien de notre grand frère Big Baba un très grand comédien international ko kanko min gari pour min beltina ɓerɗe ɗe quoi ouais. hande nde Big Baba fotiri ni e ha joni oɗo talent mo jogui e capacité mo jogui o e nder oɗon tuma beele muri kadi ene jagguirimo no fotiri walla an sino ko sago ma yo ɓeyde bon mi je crois que ne manque quoi parce que Biggie c'est un très grand comédien bon kalam ko plan international plan national machallah parce que chaque fois moi des sketch tu vois en français en arabe en hassania tout en wolof bon je crois que mo foti ɓurde ɗo quoi parce que mo jogui on capacité yera ummade ɗum sénégal ardoɗo hen ça confirme ko maayo wona keerol wallahi sénégal e Mauritanie mom kam maayo wona keerol fof ko gotum quoi sa haali sénégal rek ma haal Mauritanie sa haali Mauritanie ma haal sénégal merci beaucoup grand ça va machallah mbaɗar selli machallah te yettode Moussa holko woni jaɓɓal ngal holko woni jaɓɓal ngal garangal garangal ko yiide yera Big Baba ko ɗum ɓeyde adduna men ɗo yera Big Baba tiwo yero e Big Baba holno ɗum wayra e ma wayata ko no wayano ni ɓeydoto welde rek wadde min beltanimama no feewi inchallah ok salamu aleykum no mbaɗɗa salam mbaɗɗa selli aɗa selli machallah pembol ma ngol no wiyete dégradé walla mawɓe mbiyata Zulu ha joni Zulu ha joni woodi voilà hol ko waɗi sababu garɗa ɗo hen oɗo programme sababu Big Baba en plus Yero Sow jaɓa ɗum ɗoji mabɓe Cork et tout ça plus kadi jiɗi yiideɓe face à face quoi comme si an nomin jiiruma face à face puisque mi jiyatma tan koye YouTube e gueɗe mbaɗi noon ɗum fof ne hokki amen plaisir arde ɗo hen tete quoi d' accord est ce que hande pari pour jalde haade ko ɗum addimi ɗo pari pour jalde haade ko ɗum addi kam ɗo quoi holko welanma hakkude Big Baba e Yero hol sen mabɓe ɓurɗo weldema ɓurɗo weldemi sona tan ɓe nangodira boni foof anda goɗɗo théâtre mabɓe ɓurɗo weldema tan taw koye nder théâtre mo jeeɓata andu haaju ma o hol scène hen ɓurɗo weldema exactement seeɗoɗo ɓe siibi scène ɓurɗo weldemi to Yero arata hedde makko no wiya subaka jaam subaka Fatimata bintu ya Rasulullah weldemi quoi merci min beltima merci beaucoup à toi aussi merci beaucoup yettu galle o guilem kasali guilem ma yettu galle o wallahi ko mbaɗa ɗon no safran ko woni witam safran wima safran witam safran wima safran jaune o wiye safran jaune ani sa wino safran orange o sa wino safran orange o wallahi a wino safran orange o mi kasa guilem ma o wi abin zone ha bari abin zone ha bari sa wino so taw naw abino so abino orange o mi wara mamma boy ani ma bibi ko ya umudo ala ni ala kan o to froa sam ko min anda la fo ba la wadam ha bay ma parce que comme topkal min ya ko wa ba mi ja fa ya tapon mi tepanyan buka to ma de tapon wallahi sa tapon chan ma murib bay do ma baba reski wallahi ala sakri ma ko day hakku ma do ma min kabani de mi ma ko yo yak won ko halano ko bone ma dum ngol no ma kala ni wona ami ko boyo ana mi andi pam boyo ko agresseur won ami pam boyo ko
wi ka agresseur o amino amino ono mo jimbe ko ono mo nyamo ko hawa jodo ko ma wa wokum jodo pour wa rentre dam sa rentre kam mi rentre yimbe kale ma o wi kan ka violeur o wi awadi violé angonda jugure ni o wi awadi violé o wi ka bi haram kadi ani non o wi min hulani woni ko fodde babran bium mbaɗi ɗo a goto mo kam risque ko haali ko kala duma do farmi nan do o wi ka bi haram dum do do hala bedo baba min o tani taka on bawa min ko mbanmi ko matta ha mayo ƴeewo ko debbo on wona debbo ƴeewo baba war ses kare m'explique ma baba war wara mo jen par min kal war ses ko ko gani Show, wala min say min to jibina min kam no wari dum yeddi ko mam taji min wari 18 personnes bi am so wari 19 comme den to do wadi meda war wa jesh mi waran god show den bu lakshi kanko ay to min wa wara tudin oui ana mo wara tudin wa wara tudin day wala hali wa wara tudin Opo hasa awaju aku awaju ni hala ondo ni ko ka ben hala what mado hala adi ka sana do wi anan you said we babra ko pada operation dum do kay wa oui ka to wi non ka to dum ma ba ko pada opéré amin dum ma ko ba ko pada opéré o jogi ko goto amin ko jogi ko goto o jogi goten kan ko wi non amin non de dara ko de hala kaya kan ko wi no wi ko goto to ko sen jogi ni tugo non wi mi mo am yurni tumu bakul boyo am yurni tumu bakul boyo o wi ko diro ar loro non wi amin so ara hen so ara do panuji ala do si wala sende ala hara do so hara ala do warses wala ayo jokkiti ara kam ko bonnut ne kam o jokkiti onon da ngardo ko non gone kallam ton onon o jawan ngardo ko fusi kallam so fami o wi en kay o wi ta min busante min andi kam ba min andoti kam wona andotan kam min ko min wi hawa kala jamomo e aduna ma ko non ni tan ana awa min yidi ana awa min yidi min ngam o yidani o sa nani ko haala ko wi ka sukuni babu ton wan durun dus min jaha durun ay ko wala durun durun nani ay ko ngam wala kan balan durun dus durun dus amma dinar ko no ala wala hakka joro mi nani ma ka joro joro ma ko tuba ele pas yangi salamu alaykum an bedda min biyetemi ko Muhammad Ali Sayyidatuna Ayo Sow diga tu han sagala an fokki mo gele babam no yalla noy ne la ko indi julde won do babam ko sahaba won min ngani yimbe an bedda wala gonga elo bokkani hen en amino bokkani amin lamin tan o wiyete lamin o wiye en Muhammad e jor min oro tan wasu ari an ko hawa kan da ana hade hawa min ala hawa kay min diwi atti da hawa kay ko min ton bat kontan amena ngam sen kay do jobi o nyetima dum o nyetima dum en di tankay ko min ana mo kaldi hawa bino je t'aime comme les poissons aiment l'eau. Regarde, moi aussi, je t'aime comme les eaux aiment les poissons. Ni ni hakone mede. Allah ne fi di ko ni ko ni hakone mede. O sawo ki min den ma de o ki hen. min. O sallay ala war ses mi ke. Sawo ki o bingel ma. Jango ar dawan mo maye. Bingel ma maye. Mi ke wala sunu mi hokanno. Sunu mi hokanno. Wallahi wayran kaldi sunu. Ko jodi. Aduna fo no jogi. Am na duro o jodo o subo muy très bien très bien ça no do hawa
wadi min ganan ko no ko yo apari affaire du zinde ke mi hawa min ka min pari mo say ñur ñetti mo pari joni di tarim fof tarim joni wona ala hay goto mo haal haw haal mi jiri mum o wara ko o jiddi do to goddo non goddo dokka jon ndax biyo mariage wa jon so ni mo rew jomo wara jum hawa fatu mi nodde téléphone yo jetta appartement hawa hala appartement hawa yidani bigel mari won ko yide makko ala hakko ni mo do men da garu fudata ala tarta karam ala job ca karam an habito chez mo hakko ni mo to haram habito chez mo abi on met distance abi ya voilà sama bi kam wallahi mo ran awoto jono an ka ɗum julɗo kala o ko julɗo debbo e gorko so memodirta wallahi fami on kaali o gasni min noon hawa min an yewi kam min ko an yewi kam ganduɗa yaware hami ma yejjite adum eyyi ɓeɗo gari ɗo ala ko kettini adum ɗum kam jarani ni ko waɗa haalta ɗum ɓeɗo ko andande min min debbo wonno ko yitere ƴeewa joom poche saɗa ƴeewa gorko a bita ɗum loyi ƴeewa nde mbaɗmi yummani kono an ala chance kono ko yiddema tan ƴeewam min min fiyota watta violence o demsi e ɗum noon jooɗi kala hen mo mbiɗa jiɗɗa harmin goɗɗo par ce que ɓeɗo sa serlani ɓe peɗoɓe guerre mondial mi addani sabaɗa kala ko waratma joni ko an namtu an namtu kaltana kam Allah min kam wojani kam de ko wo puɗɗoto accuɗon jaha o ɗo wiyete ko Hammed El Lemin mina Hammed El Lemin Lemin aɗa yiɗi wona o wiino ko oro wona yiɗum baba o yiɗam yiɗam on haaga gasi wallahi mo taw wallahi fiyaw arjuda ko jogida kuccel goto maya baba bul goto jogida min kedel gotel karama allom duppuma wallahi jam kam ngata dabma mo faddum lawol jerum dupp ndey nguso duppuma duppam wallahi
ya. Bani sen nuru bi. Ah, c'est bon. Wala wala la de man. Ya la tu. Eh, fat man. Oh, mi kay na. Australia. Eh, fala fala me. Ya la tu. Jor. Ah, baba ya an kar sam hakku mona baba. E kasi. Oh, oh, kita ina. ka jibina ni ka ma ya du ka pa Ya, ni kama ma ele san balis. Oh, ayida. Apoyi. Amas boy ayida. Apoyi. Boy, amas ayida boy, amas boy ayida. Boy. Ya jona. Wallahi ba ma no mo ko xam ka sa dial ma. Jona. Ko mana sepak ajo. No, min wo mi ira hay gorne. Ko mana sepak ajo. Apa ko wati. Jona. Mana kan quoi? Officier. Aku yite war na go sama. Donc lui là. Nka jara ha. Il a pas une force. Voilà, c'est ça. Oye, mira la oída. C'est simple. Nemo c'est là. Voilà une force. Parce que Maria force a une copine de ngam da ko agresseur ji ba Wala ka barki. Jose. O ko mi ham plan. Maintenant nous allons. Dernière question ko vraiment. Ana Didio. Adidio. Apa maksud itu? Ida. Mama? Oh, di mana itu? Ida. C'est du son. Alhamdulillah rabbil alamin. Orang Seydi Sode, sebelah Arabia Seydi, orang Seydi Sode. Orang Seydi Sode. Mana bila si yero Seydi Sode daun? Nanti ke question. Ah, komindi. Yero. Min yoro. Yero. Ada jual. Baru wani eregas. Ada jakasi. Baru jakasi. Arwah ini sangat sakit. Oui. Ida. Fora ka Ida. Ida ada di mana? Seydi yero so, ada yero dia fongo pa. Libre min kan dosan. Adu Ida. Nela kam sila force. Ba ha. Okay. Min jore ta ko mi Ida. Okay, ala cadele. Cool. Ala cadele. Mamiya ala cadele. Ala cadele. Jarno ko min kasa de giyal ma. Ko yo sare na ko min kasa de giyal ma. Wallahi sare na ko min kasa. Allah Seydi awawa. O Ida. Allah ne Seydi sunna ma. Oh, ana ko. Ko kana ni da ko ka pa opération fo ko ko. Opération awana ko ko. Seydi o Ida. Awana ko. O Ida ni. Ana muro farma la won jeel. Sa wi fika. E barkal saloni. Haydara wa taw. Haydara wa de mi da. Ida force. Ande wala ka diyo. Elena. Seydi ko ka giyal ma. Way Ida. Wallahi ala jeli. Wallahi way Ida. Wallahi sama mo Ida. O Ida. Dora wala force. O Ida. Asiki ba ko ni fa kana gi de. Ako nyara ga ha ka diyo do ba. Mana ka ko. Ayat ka don. Mana ka ko. Ka ko. Wala ko. Aduri. Wala ko. Ko kale ma son fi. Mo tiyo. Ar tawondo des. Nada se yo, nada ko fai. Sera hor. Amen. Ko di fai budo. Saji maya oira. Allah maya oira. Ibu apa nama kak? Jalan mak, ini mangkal di dep. Ini munyer ado. Ini mangkal di dep. Dunia. Ini air sergaya. Rani. Berani. Berani sergaya. Mana ada? Berani. Oh ini yang ada rokok di. Anak mino mino. Babu mari yang ada mino. Ya. Kau ni John. Ko on tetani kañ ko an yola an déjà so kura kubi hay woni yata ko wajat wala ko no yasin suñu le dulmere fier moi fier ba da jola mara
ay ɓeɗo sono ndeɗo rewto en gona yimɓe wuro mon wayno ene wayi leydi en ɗo ɓe ndesani ɗum e mbayɗo poos ɗa ɓettana sama ɓeɗo gisi min fo ayti beccam sa ɓamino goto kam kam kirisi waɗa kam maayi leydi sa rabbilani wona bonde men anda fof mayni Alors, Yassine Sy, ne voit le cœur. Quel nous le connaît, Taliant, pour une fois de plus. Ça fait plaisir pour dire un bâtiment. Un bâtiment. En tout cas, je vais dédier ça à mon ami, mon frère, PA. Salut à toi aussi, big up. Merci spécial à toi. Tu as l'habitude de dire, c'est ton épousine. On nous remonte du team, on dit de Gaï Touraki. Le gars le grand, l'incontournable, l'international. Ousmane Dengue. On va. Salut à toi, mon ami, mon frère. Tafassi, l'incontournable Gorgumo Pouri, salam alaikum la marraine. Tebo mon nere wala foutan que tigri, mais il dit bandera de foutan comme donc on comme quel de la tout à l'heure, il y a l'habitude de dire, au don le César, à ceux qui apportent le César tout à l'heure. La Mauritanie et le Sénégal, moi personnellement, et toute la... Merci beaucoup, Marchand. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ne tawno eɗen gandi programme o en puɗɗirima ɗum bisimillahi rahmani rahim en gayndiri ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin tawa noon ko Big Baba e Yero yimɓeɓe kala jaali ene wayno ko addunoɓe ɗo ko kamɓe kala ɓe jii haaɓe bisanama ne haadirten henna ɗum noon ko hono noon tan ne tawno ko yoɗɗata ko yuɓɓata ko yumtata ko tabitta ko jalɗata ko tawete koye nder pulago tigui ɗum noon sikki ala bande men tedduɓe musidɓam horsiɓe yeeɓiyankoɓe Full TV ko hono ni tan ne tawno fulɓe ne kewide ko dental pooli je yiidago te kala ko yina kulantake kala ko rendi huure herse ittane gueɗal tigui toon to caméra to wonno toon ko Mor Tadiangue ga hen ko guiɗo moon sehil moon DJ Dou